Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Salminiima. Kadi mi yiɗiima. Kadi njiɗmi ko hooram nde wonnoo ko naamniɗaa ɗo ko. Naamniɗaa ko ko nganndumi, naamniɗaa ko ko njiɗmi, naamniɗaa ko ko njanngumi, naamniɗaa ko ko woni meccal am. Ko adii fof, maccuɗo wiyetee ko maccuɗo cañoowo, wiyee cañoowo geese. Geese noon ko geɗe keewɗe ndende geese, nde waɗa geese. Geɗal premieru ngal, mbiɗa ko nanngi e junngo makko ñaamo ko, hono wiyetee? Ɗum wiyetee ko ɗaldugal. Hade makko yaade omo wertoya geese, o jogotoo tawo ko jige. Jige ɗe, jige o o waɗata korowe makko. So o waggi haa o gayni, wona taggere makko nde, o waɗa e jige he. Premieru ko waggude. Deuxième ko moylaade. Troisième ko hanndaade. Hanndaade noon so ari, ko ndeen mbertata geese o. So a werti geese o, ngadda taggorgal ma. Taggorgal ma tawa a ñiɓi ñiɓal ma haa gayni. Ɗo woni ɗo, ko ñiɓal wiyetee. Ñiɓal ko ɗo ñiɓɗa leɗɗe ɗo. Ñiɓal ko ɗo ñiɓɗa leɗɗe ɗo. Ɗo ñiɓɗa leɗɗe ɗo, leɗɗe premieru ɗe ngadotoɗa ñiɓde keedowo e maaɗa ɗo, taggorgal ngal haggata ɗo. Ɗon ko garduɗe wiyetee. Ɗe gonɗe yeeso ɗe, ɗeen ko jaltirɗe. Wonata heen ko ɗaawɗaawe. Ɗaawɗaawe ngoni palotooɗo ɗoon, ɗo sankaama o, sankaama o, ko heen fawotoo. Sankaama o woni ɗo waɗa maana moylorɗi naanna collitoɗa, naanna maana e nder, eywa, domre nde e sekko ngo e keɓɓal ngal, ko sekko ngo collitoɗa. So a sollitiima gaaraaji ɗi haa gasi, mbaɗa e taggorgal ngal. Jooni noon, so a waɗi e taggorgal ngal, ndewna niireeji ɗi, nde wonnoo geese fof taƴaaɗo, tajjetee koye niireeji he. So a tajjii e niireeji he, e oon sahaa, so a addi geese goɗɗo, mbiyaa mbiɗa moyloo. Mbiɗa moyloo, aɗa jokkondira gaaraaji ɗi. Ɗum noon fiɓetaake, morlet tan harle, tan haaƴe woppiree noon. Ɗum waɗi so a fooɗii naata e niire he, yalta e maana e domre e sekko he, mbaɗa heen maana e taggorgal ma. So a waɗi heen taggorgal ma, e oon sahaa, so a wertii geese ma, mbaɗa ko lesto ko jaaɓirɗe wiyetee. Jaaɓirɗi, jaaɓirɗi wiyetee. Eeyi. To niire o, niire o waɗi ko kaccerewol, waɗi ko sooyru, waɗi paftol pawtongol e sooyru ngol. Eywa, nde puɗɗa wiide a dañi geese. Puɗɗa wiide a dañi geese. Eeyi. So tawi noon njiɗɗa ko limtaneede gootel gootel, mbiɗa waawi limtanaade ma gootel gootel, tuggude maana ɗo taggorgal ngol woni ɗo, haa yane domre he, haa yane maana e niire he, haa yane e jaaɓirɗi he, haa yane e lappirɗi he, haa yani maana e ɗum e moylorɗi he, haa ŋaamnde nde yalta. So ŋaamnde nde yalti, njogoɗa ɗaldugal tawa aɗa waɗi heen korwal, aɗa jogii e junngo ma. Eywa, e oon sahaa, saɗa fuɗɗo, wooda ko njannguɗa, tuuta e ɗaldugal he, konnga e domre he, ɗum woni hoɗɗaade. Nden noon puɗɗotoɗa maana geese o. Ɗum noon, ɓaade ko ɗum wonnoo meccal men, so a naamnii ma min ɗum, min kaalante, kadi min kaalnir ma maana jeyɗo.